Allah ko biɗo saɗa wawi wat sa wawa woto wat wona way woni men ganda mbawa ten jiɗi wat mi wawa jebde ñamlade gorko fo malno hay wadde misor sagane hoorode ɗum yot baraka rasulillah gorko yo gorko mallo o meeɗa wadde consommé tan ko finde ya waɗa ya pippo legal wadde consommé fan sagane hoorane eyyi kaw bisimilla ma kaw ar moƴƴi nan ɗo laadumaji nan ɗo baali bali nan ɗo doraji nan ɗo anani argay doraji nan ɗo baali bali nan ɗo moƴƴi nan ɗo kaw ay argay kaw bombarde ay yalla jiɗa ko ɗume argay kaw acci baali moƴƴi damangal nen uddi damangal ata yot naat ayitimu naat salamu aleykum marchandise maɗa kañum yeeyat hoore mum bisimilla ma yetti yawto nanɗa toon yanda toon koy dilli balɗi ay ka wati kay laadumaji ko holni jiɗɗa jawdi de ƴewannomi eyyi jawdi tan woni ɗo jawdi ni e ƴewnam ndiɗo de ne moƴƴi machallah ndi de allahu akbar boy aɗa andi ko moƴƴi de aɗa andi ko moƴƴi de mi anda hay saɗen kawra prix o non en kawrata so Allah jaaɓi mi anda so cogguji ma en kawrata so Allah jawdi ma ne jaaɓi moƴƴi ay ndiɗo ñawdi ay hay nem ini ñama aɗa nem de nem hani fayi nem ñama ɗum heddi caɗele ɗe koto coggoto ma ala meɗen jogo kaw min kala ko neɗɗo addi tan mi yeeyde wallahi ɗon tan noon mi yeeyima holno no foti mbiɗa mi yeeyima ni no foti addu capan jeegom capan jeegom eyyi ko jawdi jeeyanmami de e ar darɗen ɗo ko jawdi jeeyanmami de wallahi jara ko tuuɗo mboɗo wawi nande kay capan jeegom heewi kaw capan jeegom heewi pus par ce que mbiɗa yiɗi hade moƴƴi kaw tewni gay o picce gon wat capan joyi e nayyi yidde yeydema noon capan joyi e nayyi accu capan joyi mi soodete capan joyi mi soodete mi nangui kalis o joni noon wona aɗan ko tawi nanggumi kalis o ko birtiɗa fof ɗo fof garɗa naɗa ɗo ala mi yii hade jooɗi noon hade moƴƴi kadi payi machallah kañƴi jeer koye ma nande waɗi soodata tan ko yiɗi wallahi joni noon mbiɗa wawi waddema transfert de ala probléme joni tan aɗa faama yimɓe mbawa yaadude kalis sirani ya beaucoup d' agression joni ya beaucoup d' agression numéro ma mami mbaɗe transfert eyyi ka nanggude numéro haade accum toɓo bisimilla hokkam numéro o wat 78 320 20 20 Allah yoni seeɗa nataro hana mi heewi 20 ujje 320 est ce que mbiɗa wawi hebde ɗo wona ɗum woni caɗele ɗe mbiɗa wawi hebde ɗo taxi pour Guédiawaye mbi wawi yaade Guédiawaye ko tagui haydara visite technique makko ko ɗo haali jawdi ne waɗe visite technique min noon balam fof ko waɗi visite technique mbaalu ngu ala fani haalnamo tan gongo mbaalu ngu timmani aɗa mbiɗa wawa wadde tasi mbaalu mo ganduɗa hoore ma timmani mbaalu ngu to sofirde ɗo to sofirde ɗo ko waɗi frais mi haguete walla mi boy opéré waɗa ƴewwoni o visite technique ala min ko ndi jinmi ala ndi yeyen joni ndi yeyen kaw so tawi no wona Guédiawaye tan noon yahan eyyi ni Guédiawaye nat li jamma laaɓani mbimi maire uppade tuuba jamma wallahi so laaɓi ɗum maire min ko ndi jinmi kaw kadi andi kadi ko Guédiawaye e boy joni mi yeeyani anani joni mi yeeyan so si kaw je suis zone de argay arnan gettu gay nous sommes doublés jamma laaɓani wona bon eyan noon ko nous sommes doublés ko notta banko mi tawete hen min tawam hen anani client so natte place am eyyi ay noon yalto hen haajuma ala e baalam mbiɗa ɗum gollo mi sendata anani mbawi mi sukkaji haajuma ala e ko baalam tagui mbimi jawdi ndi ene waɗa yahade Guédiawaye gollo wallahi mi serdata won seeɗo suko min mbaɗa bari mbiɗa holum min mi hulani bone noon min dogata ko min huli bone an ko hulani pourquoi addi ndi yahata Guédiawaye holko waɗata waɗa mesure barriére jawdi ma jahata ɗo ala visite technique way wona gonga ala way visite technique